jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Yawpindi TV en garti e katande jomiraɗo subakande o gam yettude ɗon ko sifa e kala gadane jeyde leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma nogas lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kala gadane jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe garti koye ñawore sappo e jeetato ɓesguji leydi Sénégal naaɓe fownoɓe junggo toon to leydi Maroc ɗum ko caggal on ɗon final bannoɗo hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc kolliti kay won ɗiɗon supporter leydi Sénégal ñawore nde yani e ñalawma hanki o holno wiiri kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe kolliti kay wonde Rabat ko kam woni ko didol muɗum oɗo saaha joni Dakar nene woni e dugde duho muɗum holno ɓe mbiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Sud Quotidien ƴeewen jayde Walf Quotidien ko hen musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe garti ɓe mbitande ko condamnation wonde kay sappo e jeetato Sénégal naɓe taw ko supporter uji ganda kay kañumen goni ko mbaɗa condamné de prison en ferme toon to ganda kay kañum woni to leydi Maroc to yettiɓe kolliti kay wonande Maroc kañum koye oɗo saaha joni ƴetti couperi muɗum ɗum ko caggal nde waɗi condamné woni tan nde ñaawi ɓe ganda kañum woni ɓesguji leydi Sénégal naɓe toon to leydi muɗum Maroc ganda kay ɓe tajanama koɓe leloto e suudu dumbirdu holno wiiri kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ganda kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde Walf Quotidien ko waɗum ko kam musidɓe men jeyndiyankoɓe garti e diddugol omo ganda kañum woni e Bassirou Kébé e dow gardigu nden noon gollorde wiyetede SNHLM kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe garti hen ene tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien jayde Quotidien le quotidien kañum arti tan nde wi ko tugui tan ko lebbi tati ha yetti hitande ko ɗum kay woni ko dumbate ɓesguji leydi Sénégal naaɓe taw ko sappo e jeetato fownoɓe junggo e on ɗon final bannoɗo hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc ɗum ko yewtingel ko grafte kenko weeli hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi holno wiiri kam musidɓe men e jeyndiyankoɓe ɓe garti tan witande ko Maroc kañum kay waɗi sanction lourdement woni tan nde fawi kuugal cattugal wonde kay e ɗin ɗon ɓesguji leydi Sénégal naaɓe holno wiiri e jayde kam musidɓe men jeyndiyankoɓe men ɓe garti alhaali on ɗon terre ɓe garti ɓe witande ko on contrat pas terre à terre holno wiiri kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Quotidien le quotidien ɓe gartine on ɗon ganda kay ɓe mbi ko la convention ko akkute ko ina tolni e temedere e sappo e jeenayyi e milliard de francs CFA e nder duuɓi e tati holno wiiri e jayde ganda kay kañum woni jayde Quotidien le quotidien jayde Vox Populi kañum artani ko e ɓen ɓe ganda kay kañum woni sappo e jeetato Sénégal naaɓe fawaɓe junggo toon to leydi Maroc kolliti kay wonde Maroc kam o waɗi joftigo muɗum ɗum ko caggal nde Sénégal folno leydi Maroc e ngel ɗon kawguel africain ko wel ñande sappo e jeetato ɓesguji leydi Sénégal naaɓe kañumen kay goni ko pawa junggo toon to leydi Maroc ha ñawama ko ina lelo e nder tuudi e dumbirdi holno wiiri e jayde ndeyete ƴeewoyen jayde ganda kay kañum woni jayde L'As Quotidien kamɓe musidɓe jeyndiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko ñawore sattude kay woni ko fawa eɓe ɓe ganda kañum woni supporter uji keppuguel dijo mo leydi Sénégal toon to leydi Maroc ɓe garti noon e wasde ɗoftade ngal ɗon cehilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc holno wiiri e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde L'As Quotidien ko waɗum ko kam musidɓe jeyndiyankoɓe e garti e diddugol omo ganda kañum woni Bassirou Kébé mo ganda kay kottergal e landa ɓe ganda kañum woni e Pastef holno wiiri kam musidɓe jeyndiyankoɓe kolliti kay wonde jeeyaɓe kanno landa Pastef oɗo saaha kay nena mbaɗi firñetere mumen holno wiiri e jayde ndeyete ƴeewoyen jayde La Tribune kam musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe gartande ko alhaali faggudu e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande e leydi ndi waɗani bénéficié hay crédit goto fewde kay e ɗen ɗon leyɗele ganda kay kañum woni Union européen e kam e code mo ganda kay kañum woni ko yewti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom holno wiiri e jayde ganda kay kañum woni e jayde Tribune Quotidien ko waɗum ko kam musidɓe men e jeyndiyankoɓe ɓe garti e ko yewti e alhaali ɓe ganda kay kañum woni ɓesguji leydi Sénégal naaɓe ganda kay ko sappo e jeetato fownoɓe junggo caggal on ɗon final ɓe kolliti kay kamɓe ɓen ɗon ɓe ñawama e ñalawma hanki o ñaworde noon e yani ɓen ɓe ganda kañumen goni Sénégal naaɓe pawanama tajanama ko ina tolni e lebbi tati ha lebbi jeegom hani e hitande ɗum ko yewti e nde ɓe leloto e nder suudu dumbirdu kam e amanduji pawaɗe e dow mabɓe ɗum ene tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde La Tribune Quotidien jayde L'Observateur ko hen arti ɓe mbitande ko détenu au Maroc depuis on ɗon final mo ganda kay waɗino hakkude leydi Sénégal e leydi
Maroc e oɗon kawgel kabisi Afrique ko wittal ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ɓe garti noon e ɓen ɗon ɓiskuji leydi Sénégal laɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni ñawama toon to leydi Maroc tajanama ko poti ko lelade e suudu dumbudu hono wiiri jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyeten e jeyde l'observateur bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pini TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗon komin kemno rubinelade ko sifa e kele gadane e jeydeji leydi Sénégal adumeɗen rubino jeydeji wonata ko altine soko weeli keno ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama aljuma mubarak